يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni defnoowo winnde. يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni defnoowo winnde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma, ɓurɗo winnde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo. Hoore biir, 8 seeto, hitande 2023, ɓatakuji men andude annabaɓe men. Mbiɗen humpitade ɓuri humpede, kumpiten koye men. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En duwanima anduɓe men, andinɓe no diina l'islam, belɗo mo cuɓiɗen. En jetti, en jaari khalifa men aada, tambaniɓe men pine men e conce men, beele mbasen funtede. Bandiraɓe, sehilaɓe, musidɓe julɓe, hettiyankoɓe yewtere men, yewtere buuɗal yurmede. En garti hande oɗo hen aset tedduɗo ngam jokkude jewte men, andude holiɓe annabaɓe ɓe jomiraɗo nelno e ndiɗo hen leydi, beele ƴeewen enen ne ko ene wasiyo en hen, ko ene waajo en hen, kene rewna pele meɗen faade peewal e ɓamtaare kala. Haade men yettade hande tarih meɗen mo joguiɗen suɓade caggal nde jaltuɗen Baba Adama. Mi rokka mon docteur Djiby Sow, wittiyanke, safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow, kidiranajo, bittuɗo leɗɗe ɗe jomiraɗo funne ladde, ha heɓi hen ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli, ko wayno fibron wonata koye reedu, wayata kono ɓiɗɗo ni, kiis ko noon, neem, hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala, seeroji ɓurtuɗi, mo ganduɗa reedu ne wutti ne fayi dow, nonne kadi asthme, hernie, diabète, tension, prostate, puɗɗotoɗo arde joomum, ko nonne kadi ndogam cité, ko wayno ɗojjo duumingo, koyɗe musoje, keeceji musoje, koye musoje, cimmiɗo ha simminate ƴiƴam mum, ɓesgu e ngoragu kala mum docteur Djiby Sow wi ene humpiti. Sa yiɗi heɓde on docteur Djiby Sow, tawete to Dakar hande o, lamorgo leydi Sénégal, to wiyete Keur Massar, woɗɗani Auchan, sa ari ha to are jumaɗo, ko ɗon tawete docteur Djiby Sow, haade makko yaade toon to Nouakchott, lamorgo leydi Mauritanie. Mbatta ko 77-244-92-81. So tawi ko numéro makko WhatsApp leydi Mali, 00223-70-85-72-47. Musidɓe tedduɓe, eɗen gandi hanki en gayni Baba Adama. Alhamdulillah, hewɓe goyi. Mbaɗen mi sujini goyi bojji cattuɗi. Allahu akbar. Ske. Ɓernde heccere woyore, ko ɓernde moƴƴere. Sa yiɗi andude hoore ma beele ka moƴƴo walla wona moƴƴo, yurnito ɓernde ma e kala saaha. Won ko jiyata ne yurmini, walla ne yurmini, a tawata goya. Ko bande wona bande, komo ganduɗa a anda, ɓernde maɗa hecciɗa ha goya. Elle ha ko an. Ɗon gandirta moƴƴere nde e nder ɓernde ma. Sabu ɓernde nde wayata, nde miccittako, nde heccitta, rento joomum. Ɓernde yorde kos, tinde, Taw joomum ɓernde mum heccitta, dillinta ɗum, daalata ɗum, rento joomum. Yo Allah dandu en ɓerɗe joorɗe. Sabu Allah ne sifo ɓerɗe joorɗe e Qur'ana, ɗo sifata hakkunde ɓerɗe yimɓe e kaaƴe. Ɗum noon yo Allah rokku men ɓerɗe moƴƴe, kecce, jurmotoɗe, jawɗe yaltinde diƴƴe, ha wama e guite, taw koye moƴƴere, taw kadi koye siftorde, taw kadi koye miccade gurdam. Ceerno Khalidou, min calminima, min juurimama, min duwanimama, min jettima, min jaarima. Min mbi kisal ɓural duumigal yo wone ma, yimɓe kala ne duwono ma, ne duwono kam, eɗen duwono windere nde kala. En garti hande e tarihaji men annabaɓe, caggal nde gaynuɗen Baba Adama, hande kadi ma dañɗo paaɗen so haaji jomiraɗo, kono bettata yimɓe ɓe, caggal nde calminɗa bandiraɓe ɓe, Ceerno Khalidou, on saaha garen e namde men faade annabi mo cuɓiɗen, Ceerno Khalidou, assalamu aleykum wa rahmatullah. Kiñano dandama Nuhu, sabu ɓerɗo windere yafama Adama, kile kiñano dandama Nuhu, sabu ɓerɗo windere dandama Yusuf. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. En jetti Allah, Allah kadi gartiɗum ɗo ene e moƴƴere muɗum, wawde kadi jokkude jewte men ɗe gownoɗen yewtude ñande kala. Seydi Sarr, ñaguima Allah to gonɗa foof ya wone jaam, yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum wone ma e ɓesgu ma kala. So ɗum ɓenni saro e dendagal julɓe, en jetti Allah, caggal ɗum kadi en calmini dendagal julɗo, kono en gardini jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam. En duwima yaaɓe hen ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum, e heddiɓe ɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe, wadda hen cellal, Allah hokka ɓe gurdam moƴƴam, belɗam, Allah waɗa ɓe ɓe rewoɓe Allah, timmuɓe to Allah, e to nelaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Caggal ɗum, calminen ceerno men, giɗo men, sehil meɗen, parnorɗo men, neɗɗo Allah, dewowo Allah, dewnowo Allah, kulɗo Allah, kulnowo Allah, baɗowo golle moƴƴe, badirowo hunde kala, sabi Allah e nelaɗo mum, moƴƴo mo Allah moƴƴini. Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo Soringo ɗo. En calminimo, en juurimomo, en ñaguima Allah. Nde Allah junnata balɗe makko, moƴƴina battere makko. Caggal ɗum, en calmini kala jogorɗo hettade yewtere nde e betteɗi aduna o. Ɗum noon Seydi Sarr, en nanni ɗo en waniraɓe men rewɓe kala, en mbi yo Allah moƴƴan ɓe gila e aduna ha e lahara. En nanni ɗo kadi waniraɓe worɓe to ngori fof, yo Allah moƴƴan ɓe aduna e lahara. Yo Allah wowondir ɓerɗe julɓe ha ɗo ɓe certata. Taw fof ko sabi Allah e nulaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on noon saaha gadda namdal caggal en gasni Baba Adama ñalawma hanki o. Bisimilla ma, holto jiɗɗa naaten e on ɗon saaha, jokken golle. Hol annabi mo cuɓiɗa e on ɗon saaha naaten e muɗum, ƴeewen kadi mbete eɗen mbawi dañde e muɗum hunde so hawre welede Allah. Seydi Sarr, konngol arte ma. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, ɗo nduwaniɗa musidɓe men worɓe ɓe e banndiraaɓe men rewɓe, en mbi amin ya rabbi, sabu musidɓe men worɓe ɓe pinat, ɓe ɗaɓɓoya, so ɓe gañi, so ɓe dañi, ɓe gadda, ɓe totta banndiraaɓe men rewɓe ɓe. Banndiraaɓe men rewɓe kadi daro ñalawmaji ɗi e kikiɗaji ɗi e wendogaji ɗi kala ngam weltinde pittali meɗen. Ɗum noon yo Allah ñoot ɓerɗe ɗe, kala dewgal gongal e caɗele, yo Allah waɗi hen jumri ha heewa. Kala mankaɗo gilli e nder dewgal mum, kala mankaɗo korsa e dewgal mum, mankaɗo fodde e dewgal mum, yo Allah mankitin kala. Allah adda ɓerɗe ɗe jiɗodira, ɓerɗe ɗe gona ɓerɗe moƴƴe. Jomumen paggito gille ha heewa, paggito korsa ha heewa, ɓe nguura Gurdam maɓɓe aduna nde tawno koɓe gasoɓe tan. Resondirɓe ɗiɗo ko gasoɓe, yoɓe nguur gurdam moƴƴam, gurdam belɗam, ɓe ceerta e tikke, ɓe ceerta e sertude, ɓe ganda kala ko wawi arde yo heeƴ hakkude maɓɓe, so basal yo heeƴ hakkude maɓɓe, so duko yo heeƴ hakkude maɓɓe, so tawi kadi ko goɗɗum yo heeƴ hakkude maɓɓe, ɓe jañña ɓerɗe maɓɓe, ɓe ƴeewa mawninde ɓesguji maɓɓe nden to ceergal, tawno ceergal ne halka sukaɓe ceerno. Yo Allah dandu e ɗeɗon gueɗe. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, ɗo duwaniɗa jinna men ɗo. Won jiyaɗo Allah goto ne woodi omo hetto en no fewi. Jiyaɗo Allah moƴƴo, nunɗuɗo, julɗo, jiɗɗo jinnaɓe muɗum. O meeɗi artude wuro maɓɓe hedde futuro. O tawani ɗon baba makko. O jooɗi ha geeƴe. O namdi to baba woni, ɓe mbi baba de ko ƴeewoyɗo kosam geloɗi. Baba ne yiɗi kosam geloɗi. O jooɗi ha hunde joni o namdi, wiya baba de artani. Baba arte makko jamma taw hiirini addi kosam geloɗi seeɗa. O haaɓi noon, baba on wa yidde kosam geloɗi ni no yiiloroyi ni, ɗum muusimo, o fini subaka o yeehi, o addoyi geloɗi ha heewi, o waɗi ɗon, o waɗi hen gaynako, o wi, "Aha, ɗiɗo geloɗi noon, subaka kiki foɓɓirane baba yara." Est-ce que? Ndeysan. Yo Allah rokku men yidde jinnaɓe men. Sen dañi téléphone ngaji moƴƴi, kandiren e jinnaɓe men. Sen dañi paɗe moƴƴe, kandiren e jinnaɓe men. Sen dañi comci moƴƴi ɗi ñaƴirten enen koye men, eɗen panoro, kandiren e jinnaɓe men. So jinnaɗo ma yooɗi, a yooɗi. Sa yooɗi, jinnaɗo ma soofi, ko zéro. Ɓornoɗa wutteji joɗɗi, cakkaji joɗɗi, taw yumma ala hay paɗe. Taw yumma ala hay faɗo. Aɗa mofti keremaji ha heewi. Téléphone ngaji joɗɗi, yumma haydara ala, te kañum rokkuma foof. Bamma haydara ala, kañum rokkuma foof. Tinnoɗen e maɓɓe, musidɓe tedduɓe. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, hande paɗen koye oɗo henna gorko kaldiɗo Allah subhanahu wa taala woni Annabi Moussa. Sabu eɗen gandi Qur'anil Karim, Annabi Moussa ari hen ko heewi. Alay sago ganden holiyo Annabi Moussa. Ceerno Khalidou, hande paɗen koye Annabi Moussa kaldiɗo Allah, min jiɗi kalen, min jiɗi gandina amin holiyo Annabi Moussa. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. Mi nani namdal ma. Ni a namdima kadi gorko, a namdima kewɗo, kewɗo ko jangta e nder deftere Qur'anil Karim. Deftere Allah nde, a haali hen ɓurɗo jangtede hen. Caggal Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, oɗo kam ala ɓurɗo mo jangtede e deftere Qur'an he. Annabi Moussa mo namdiɗa ɗo. Annabi Moussa ko gorko. Annabi Moussa ko kaldiɗo Allah. Annabi Moussa o jeeya koye joomen pellital joyo en limtaɓe ɓe. Annabi Moussa o jeeya koye annabaɓe. Annabi Moussa o jeeya koye nulaɓe Allah. Annabi Moussa ko kaldiɗo Allah. Goto foof ene jogui gueɗal to banggue annabaɓe ngal heerori to Allah subhanahu wa taala. Kanko ne ngal ɗo gueɗal ko kanko heerori ɗum toon. Kanko woni kaldiɗo Allah, kanko Annabi Moussa. Annabi Moussa ko kanko tan yiya Allah wiya goo, o wiya ɗiɗi. Allah meeɗi wiide mo kanko Annabi Moussa, en cuwa fuɗɗade mo noon. Moussa, ɓeɗo rewɓe ma de so tawi tan mi holliɓe habaru ma, no ɓe mbayi mawninde ma e teddinde ma ni, kamɓe fof maɓe goppa mi jaa hajuji maɓɓe. Ɓe gandama. Moussa wi, "Aha, ko gonga, kono annene kayni, Allah, so mi haalni yimɓe ɓe yurmede ma, maɓe goofete nanaɓe aljanna. Mi haalnaɓe yurmede ma no foti. Ɓe goofma nanaɓe aljanna." Allah wi, "Ɗum noon wota haal." O wi, "Annen mbasa haalde." Allah wi, "Ayi, mi haalta." O wi, "Min nene mi haalani." E Moussa, o waddi noon e Allah. E ko hollude tan, omo jogii geɗal kadi kanko ne to Allah no feewi, no feewi, no feewi, jettingal nokku. Eyi, nokkuji kewɗi. Omo haalda e Allah wona konnguɗi, taw ko konnguɗi cattuɗi seeɗa. Eyi, tan wayano neɗɗo haaldata ko emo halfini, e taw koye Allah subhanahu wa taala o haaldata. Ɗum ko geɗal. Eyi, ko geɗal. Ko geɗal watta noon. Ɗum noon, Seydi Sarr, ko oɗo namdiɗa. Moussa, peeñal makko e gollodiral makko ɓuri mawnude ko e ngaari ngootiri ine wiyee Firawna. Moussa, omo heewi ko wadda, omo heewi ɓe waddi. Kono ɓayde o mawni ko galle Firawna, ko ɗon adorte haalede. Oɗo Firawna, ko oɗo nehi Musa. Joni noon, Seydi Sarr, Firawna oɗo kuɗaɗo Allah, so tawi aduna o fof rendi, e golle bonɗe ɗe fof ndendinama, hono makko ala e aduna he. Won ko ganduɗa ene fuɗɗi e aduna he, ko kanko fuɗɗi ɗum. Eyi, hay Iblisa ene mawlanomo Allah kanko oɗo Firawna, sababu nde golle bonɗe ɗe o golli. Ɗum noon, Musa, so tawi en cuɓima haalde ɗum, gadorɗen haalde ko hakkude makko e Firawna, nde won noon ko ɗon o fuɗɗi kanko annabi Musa. Eyi, ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma, on saha jokken yewtere meɗen. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, kaɓirɗe to heedi toon ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luksayba Gorgol, dande welde ñuñore nde nanoton nde, welay noppi mon no feewi, ko musidɗo men Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga, ñamowo ñebbe no feewi, no feewi ha wona seeɗa. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, a sifima ɗo seeɗa hakkude gurdam annabi Moussa kaldiɗo Allah, hakkude men e joomi ko Allah subhanahu wa taala, nde ɓe waɗi kono denɗiraɓe ni, ɗum tagi hay nder galle ma, aɗa foti jippinde balabe ma, jewtida e galle ma, galle ma kadi yewtida e maɓɓe, janoma, janodira e maɓɓe, mbasa yirude hunde kala ko yaware. Sabu Allah kala ko waɗi woni koye jangguinde en enen gurdam men. Ceerno Khalidou, hol Firawna? Holi gonɗo Firawna? Holi yo ndiɗo ngaari bondi? Ndi ngaari bondi ndi annabi Moussa hawruno. Eyi, Seydi Sarr, mi salminima. Eyi, mbiɗa joni ɓayde ko noon mbimi, hol gonɗo Firawna taw? Ɓayde ko Firawna nehi Moussa. Hol oɗo Firawna? Hol kanko? Kanko kam. Hol ko waɗimo Firawna? E holto rewi ha o woni laamɗo? Seydi Sarr, mi salminima. Mi weltima e namdal ma no feewi. Firawna, to leydi Misra, ene wanno laamɗo gooto ne wiye Rayyan. Rayyan o noon ko ɓii Walid. Ko oɗo Rayyan laamino Misra e on ɗon saha. Kono noon oɗo Rayyan ko neɗɗo teddinanoɗo e Banu Israila en. Ko neɗɗo teddinanoɗo e Banu Israila en. Nde o laami nde noon, Banu Israila en ina ndewa Allah, cuuɗatano dewal mumen Allah. Nde won noon Banu Israila en nde ɓe naatata e Misra, taw Misra batti rewede Allah, taw Yusuf ari, o fewni Misra. Misra e on ɗon saha hade Yusuf arde ɗon, annabi Yusuf, Misra hay goto wonano hen dewowo Allah. Allah addi annabi Yusuf noon, o tuti leydi ndi, o fewni leydi ndi ha kamɓe fof ɓe gonti rewoɓe Allah. Kamɓe fof ɓe batti rewde Allah, ɓe gonɗini Allah. E nder ko ɓe gonɗini Allah ko, ko nden Yusuf itti Banu Israila en to leydi Sham, e wuro wiyetengo Kanaan, o addi ɓe e leydi Misra. Nde Yusuf woni toon to leydi Misra, ala gonnoɗo toon taw ko Banu Israila, so wona kanko Yusuf. Kanko Yusuf noon o jeeya koye Banu Israila en, nde wonde konngol Israila ko baaba makko fuɗɗi ɗum, kanko annabi Yusuf. Annabi Yusuf, baamum wiyete Israil. Israilullahi ko dewowo Allah, maccuɗo Allah, dewowo Allah, ɗum woni konngol ngol. Ɗum noon fuɗɗi ko Yaqub, Yaquba jibini Yusuf. Yusuf o wujjama, o weddoyama, o hoccama, o nawama Misra, o yeeyama toon, omo woni cuhlel tokosel. Hay gooto ala e Misra mo ina rawa Allah subhanahu wa ta'ala. O woni Misra, o dañi caɗele, ha caɗele ngewi, o wonti laamɗo, ko juulɗo, omo gonɗini Allah, ko annabi, ko nulaaɗo. Ndeke Allah koko nelimo e leydi Misra, yo ar o fewna leydi Misra ndi. O ari ko gooto dewowo Allah, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feeñirno e Makkatal Mukarrama ko gooto. O fewni leydi ndi, kanko Yusuf. Leydi ndi haa kayri fof ndi watti rewde Allah e ko raɓɓiɗi nde wonde wona Yusuf njiɗɗen haalde. Kono ko njiɗɗen ko famminde alhaali Misra, ɓayde ko toon Muusa e Firawna ngonduno, ko toon ɓe mbadduno, ko ɗum njiɗɗen laɓɓinde. Seydi Sarr, konngol arta e ma e on ɗon sahaa, njokken golle. Ceerno Khalidou, siloyaade nde ko huunde moƴƴude, ene taga neɗɗo faamde tigi rigi asli o e hoore mum, sabu nde ngarɗen e baaba Adama nde en ciloyi hedde to Banu Jaanen. Ga heen en ciloto no moƴƴi, mbele yimɓe ɓe ɓura faamde tigi rigi. Est-ce que Israël? Israël kadi ko maccuɗo Allah. Won inɗe no nanaten, wona tan tuubakooɓe puɗɗi ɗum walla waɗeeɓe ɗo tan, ala, fuɗɗi koye annabaaɓe Allah ɓe. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, Israël, mbete ko Yusufa oɗo henna nawanooɗo toon to Misra, to wiyetande Égypte. Mbete ko kanko naanni toon Banu Israël en walla ala? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Mbiɗa mbete ko Yusuf naanni Israila en Misra. Aha, ko Yusuf naanni Banu Israila en Misra. Sabi ko Yusuf yehi toon, o fewni leydi ndi haa feewi. Kamɓe fof ɓe ngoni rewooɓe Allah. Ko majjindirnooɗo e jinnaaɓe makko fodde duuɓi limti limtinɗi, wiyaama ko duuɓi 40, wiyaama ɓuri ɗum, wiyaama manki ɗum seeɗa. Caggal ɗum noon, duuɓi kokke ngari e koyɗi laamɗo o. Duuɓi kokke ɗi alaa fof ko ñaamee ɗo woni so wonaa Misra. Misra ɗo ne ko Yusuf jogii, ko Yusuf yeeyata. Mawni ko en ngari jiggaade, e nder ko ɓe njiggotoo ko, ko heen ɓe njiitondiri e mawniraaɗo o. Haade mi luggiɗinaade heen tan, wonaa kanko njeheten. Ene waawi ma Yusuf, ma en ngaroy e qissaaji makko, so tawii Allah hokki en heƴii hikka no moƴƴi, so heƴaani, ene waawi ko aroyta yeeso, so hawri e weleede Allah, ngaroyen e makko. Kono noon kaalten ko alhaali Firawna e Muusa. Kono Firawna, o jeyaa ko e leñol ene wiyee Qibɗi, Qibɗiyankooɓe. Muusa jeyaa ko e leñol ene wiyee Banu Israila en. Jooni noon, holko woni sabaabu Firawna e Muusa? Firawna ko neɗɗo bonɗo, ko neɗɗo laamiiɗo, ko neɗɗo laamiiɗo fodde duuɓi 400. E nder ɗiɗo duuɓi 400, omo leefta ɓeeɗo Banu Israila en, ɓe ngannduɗaa ko e maɓɓe Annabi Muusa jeyaa. Eeyi, ko ɗum njimmi famminde, holto ummi? Jooni noon, Muusa ko e ɓeen jibinaa, ene woni Banu Israila. O tawi Firawna ene liggina Banu Israila en liggeyaaji bonɗi. O ƴetta jeyaaɓe e leñol makko, kanko Firawna, wiyeteeɓe Qibɗiyankooɓe. O janngina ɗumen liggey moƴƴo, o waɗa ɓe ɗo weeɓi, ɗo liggey belɗo, taw ɓe tampataa. Eeyi, o ƴetta Banu Israila en, koreeji Muusa en ɗi. O ƴetta ɓeen, o naanna ɗumen e liggeyaaji bonɗi, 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 bonɗi. Ko wayno asde boyli en, ko wayno maade kuɓeeje en, ko wayno ndema en, kala liggey cattuɗo, o heettina heen Banu Israila en. Jooni noon, Banu Israila en, ko ɓeen Annabi Muusa jeyaa. Firawna jeyaa ko e Qibɗiyankooɓe. Jooni noon, kamɓe fof eɓena e leydi Misra. Kono noon, Banu Israila en wonaa leydi Misra woni lasli maɓɓe. Alaa. Lasli maɓɓe ko leydi Sham. Banu Israila en, lasli maɓɓe ko leydi Sham. Jooni noon, holko naanni ɓe e leydi Misra? Ko ɗum njinnoomi siloyaade, ngannden holko naanni ɓe leydi Misra, no ɓe naatata toon nde, holno ɓe poti. Jooni noon, caggal ɗum, ɓe ngoni e caɗeele. Annabi Muusa ari yaltinde ɓe e leydi he. Jooni no ɓe njaltata e leydi he nde, holno ɓe poti? E ko ɗum njiɗɗen haalde, Seydi Sarr. Silaade nde ko huunde moƴƴunde, ene saabo anndude no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ɗo ɗo ciloyɗen haa hannde, ko ɗon tan njokkirten ngam heɓde heen fahamamuya no ɓe naatiri toon. Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Banu Israil en, aɗa anndi saɗa haala huunde, alaa e sago ciloɗaa. Kaalaa to ummii e ko woni sabaabu majjum, ko ndeen waawata laaɓde. Ko ndeen yimɓe ɓe kaalantaa ɓe mbaawata hiɓindaade. Ɗum hiɓindoo e ɓerɗe maɓɓe, paama tigi rigi no haaniri ni. Kono so a taƴii tan, Ene waawi faamaade, kono dañetaake heen faamaamuye ponnooɗo dañeede o. Banu Israila en naanni ɓe e nder Misra, kamɓe ko Sham woni lasli maɓɓe. Annabaaɓe kam ni fof ko ɓuri heewde ko Sham woni lasli mum. Kono kamɓe ne ko toon ɓe konno. Nokku biyeteeɗo Kanaan, ko toon baam maɓɓe honno biyeteeɗo Yaqub. Ko on fuɗɗi innde nde ɗo Israil. Kala biyaaɗo Banu Israil ko Yaquba oɗo yalti. Yaquba jibin ɗum ko Ishaq, Ishaqa jibin ɗum ko Ibrahima. Annabi Ibrahima wiyaaka Israila. Mo jibinno Ishaqa wiyaaka Israila. Ishaqa jibin Yaquba, Israila fuɗɗi ko Yaquba, ko dewowo Allah. Kanko rokka nden innde. Kala ko jibin yalti e makko, wiya ɓiɓɓe Israila, ɓiɓɓe Israila. No mbiyete tan ɓiɓɓe Adama ni. Ɗum waɗi Banu Israila, ɓiɓɓe Israila. Kala Israila mo nanɗa, immi ko Yaquba. Innde nde ko kanko tan jeydi. Jooni noon nde ɓe naatata Misra, kamɓe Banu Israila en. Yaquba e hoore mum puɗɗude innde nde o, oɗo kañum naanni ɓe Israila. Kono ko e yamiroore Annabi Yusuf. Nde Annabi Yusuf laami Misra, o woni laamɗo, o woni annabi, o fewni leydi ndi, o nelani galle maɓɓe. O nelani baam makko caggal o yiitondiri e maɓɓe, e hoddiro Allah. Baam makko giddi to wiyetee Kanaan e leydi Sham, o immi toon, o ardi e galle maɓɓe. Omo jogii ɓiɓɓe 12 worɓe, kanko Yaquba, e ɓiɗɗo gooto debbo. Ɓiɓɓe 12 worɓe ɓe noon, gooto fof ene jibini, Yusuf ko he maɓɓe jeyaa. Ene resi ene jibini, e on ɗon sahaa, ɓe naatiri Misra ko ɓe 72 neɗɗo. Ko ɓe pittaali 72. Seydi Sarr. Ɓe ngari noon, ɓe naati Misra, Yusuf naanni ɓe Misra, honni ɓe Misra. Banu Israila en ngoni Misra, ɓe koɗi ɗon hankadi. Baam makko woni ɗon duuɓi 24, kanko Yusuf. Baam makko sanki, o nawti ɗum, o ubboyi ɗum to baabiraaɓe muɗum, e to leydi Sham to. O arti, o jokki wondude e Banu Israila en, kanko Yusuf, ɓe keddi ɗon. Nde o maayi, kanko Yusuf, o ubba ɗon e Nil. Jooni noon Banu Israila en continue honde ɗon. Jooni noon ɓe ngoni ɗon haa Allah addoyi Fir'auna o kuɗaaɗo Allah. Allah addoyi Annabi Muusa jibina e yeeso Fir'auna. Annabi Muusa ari ko faabaare Banu Israila en. Caggal Fir'auna wonti laamɗo e leydi he, o wari laamɗo gonnoɗo ɗon o, o wonti laamɗo, o watti tampinde Banu Israila en. Banu Israila en ko lasli julɓe. On sahaa Allah addi Muusa yo faaba Banu Israila en ɓayde ko julɓe, o yaltina ɓe e leydi Misra, caggal so fooli Fir'auna. Ko ɗum addi Annabi Muusa e leydi Misra. Jooni Annabi Muusa, nde haɓe Fir'auna, o fooli Fir'auna, o ƴetti Israila naaɓe, o yaltini ɓe Misra, o nayi ɓe Sham. E on noon sahaa taw ɓe ngoni 600 000 fittaandu. Nde ɓe naatata ko 72 fittaandu. Nde Annabi Muusa yaltini ɓe, nde Annabi Yaquba naannata ɓe leydi Misra, Sar Abdoulaye Sar, ko ɓe 72 neɗɗo. Nde Muusa yaltinɗa ɓe Misra, ko ɓe 600 000 fittaandu. Seydi Sar, konngol arti e ma. Machallah. Est-ce que Ceerno Khalidou, golle ma jooɗi peewi? Ɗum ɗo henna ko weltaare mawnde no feewi, kadi ko ganndal, ɗum jeyi sababu silaade nde. Won ko nafata no feewi, sabu en nganndi migration ɓooyi no feewi, no feewi, kadi migré ji ɓooyi lepteede, sabu en njii kamɓe ɗo ɓe ngarduno, taw addi ɓe ko Yusuf, aɓe ngarde baaba maɓɓe, en njii no ɓe leptira ɗon, caggal nde waylo waylo waɗi. Caggal nde waylo waylo waɗi, est-ce que ko toon tan ɓe ummi walla alaa? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. A yii de, ko ɗo, ko ga immi. Ko ni ɗum wayi. Jooni noon, Firawna ko keefeero. Firawna ko keefeero. Ɗo woni keefeero ɗo, omo wondi e juulɓe, omo gollina ɗumen golle bonɗe. Kadi omo haɗa ɓe rewde Allah. Sibi hade Firawna laamaade leydi Misra, taw Banu Israil en cuuɗataano dewal mumen Allah. Ɓe ndewranno Allah kono ɓe njiɗiri, ɓe peññinat, hay gooto haɗataa ɓe rewde Allah. Kono noon nde Allah waɗi Firawna laami, o watti hadde ɓe rewde Allah, o holli ko kanko woni Allah, yo yimɓe ɓe ngar cujjanam, yo yimɓe ndew mo, kanko Firawna. Jooni noon Banu Israil en natti wawde rewde Allah no jiɗiri ni e hoddiro Allah. Allah noon koɓe bandijo noon, Bani Israil en, ko ɓe ndewat Allah, kono ɓe njaawi murtude. So ɓe murti, Allah wuurta e maɓɓe ngaari bondi, leftaɓe ha juuta. Allah kadi adda ballal mum. So Allah walliɓe, Allah ƴeewa mbele so walliɓe, ɓe ndewa Allah hankadi, ɓe ndento. Ɓe ndento ko juuti kadi, ɓe bona needi kadi. Banu Israil en ko ni tan nguurdi. Bandiyagal maɓɓe ko ɓooyi. Caggal ɗum noon, Allah wurti ɓe e ndiɗo ngaari Firawna, tampiniɓe ha yetti nokku. Allah yiɗi faaboraade ɓe, biyeteɗo Annabi Musa. Allah addi Annabi Musa. Annabi Musa ari ko faabaade Banu Israila en, caggal ɓe tampi. Wadde en nganndi ko ɗo habaaru o ummi. Jooni noon Annabi Musa, holno ardi? Firawna, holno ardi? Jooni njiɗɗen haalde, Seydi Sarr, hol gonɗo Firawna? Firawna kanko, hol kanko? Goo, holno jibinira? Holno jibinira? Hol gonɗo baam makko? Mbele kanko o jibina tan, o wiya Firawna, walla omo joginoo innde ko adi, walla holno wayi? E ɗum ɗon njiɗɗen silaade, kaalnen yimɓe ɓe hol gonɗo Firawna. Firawna holto fuɗɗi? Mbete o jibina tan o woni laamɗo, walla o jibina won ɗo rewi e mecce? E on njiɗɗen haalde. Kaalnen Firawna e holto ummi. Sen ngasnoyi, payen e Annabi Musa. Hol gonɗo Annabi Musa? Sen ngasni, ndenndinen ɓe kamɓe ɗiɗo. Holko woni golle hakkunde maɓɓe? Haa ɓe kaɓoyi, haa to Musa fooloyimo. Holno yaari? Holɗo rewi? E kadi kanko ko Firawna nehimo, kanko Annabi Musa. Holno Firawna nehirimo? Holko woni sababu haa Firawna nehimo? Holto rewi? O ko juulɗo, o keefeero. Holko waɗi Firawna neha oɗo? Holto rewi? Holko woni sababu? Ɗum fof so Allah jaɓi, kaalen ɗum. Gootel e gootel ɗo rewi haa yetto ɗo yetti ɗo, so hawri e weleede Allah. Seydi Sarr, ɗum noon konngol arta e ma, njakken golle. So a yiɗi haalde huunde, anndu origine mum, anndu asli mum. Kala ko njiɗɗa haalde, mbele yimɓe ɓe paama, anndu lasli mum. Ɗum tagi noon siloyaade nde ko huunde moƴƴunde no feewi, no feewi, sabu ko mbiɗa ɗo jooni wonde, Banu Israil en ɓe ko bandiiji mawɗi heen sahaaji. So a yii hannde Israil ɓe keewaani, kono so tawi ko mbaɗata e aduna he ko huunde hulɓiniinde, hay gooto suusaaɓe. Ɗum ko huunde mawnde woni ɗoon. Ceerno Khalidou, kaalen holi o gonnoɗo Firawna, ndi ngaari bondi, bisimilla maɗa. Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Mbiɗa bisimilla wadde noon, hol gonɗo Firawna? Yen kaal hol gonɗo Firawna. Eyi, Firawna ko laamɗo gooto ne laaminoo leydi Misra. Ene wiyee Rayyan. Rayyan o ko ɓii goɗɗo ne wiyee Walid. On wonno laamɗo Misra. On noon ko teddinaaɗo e Banu Israila en. Ko neɗɗo moƴƴo, o haɗaani ɓe rewde Allah. Ɓe ndewa Allah no feewi, no ɓe njiɗiri ni. Caggal ɗum, on maayi, ɓiyum lomti. Ɓiɗɗo o wiyetee ko Sanjab. On ɗon sahaa noon, gorko gooto ina wonno e Misra. Ene wiyee Mas'aba. Mas'aba oɗo noon, ko gaynannooɗo ndammiri. E on ɗon sahaa, oɗo Mas'ab, omo jogii duuɓi 170. Oɗo Mas'ab. Ɗo dañi duuɓi 170 ɗo, o meeɗaani dañde ɓiɗɗo, kanko oɗo Mas'ab. E on ɗon sahaa, kanko Mas'ab, omo woni ladde. O yii ngaari ngootiri e nagge. Nagge nge ene raŋani ngaari ndi, ene yiɗi yettaade ɗum. Eyi. Nagge nge e ngaari ndi ene yiɗi yettondirde. No paamirten tan, ngaari ndi ene yiɗi fawde nagge nge. Ɗum waɗi o haasidi ngaari ndi e nagge nge, o sali. Ene wayno tan o jibinaani. O yiɗa yiide hay kulle ladde ene jogori ene jibdinde e gonngel ngel. O haɗi ngaari ndi yettaade nagge nge. Ɗum waɗi ko huunde haawni no feewi. Allah ɗaccidi ɗemngal ngaari ndi, ndi haalde e makko kanko oɗo Mas'ab. Ndi Ummu Mus'ab he, ma dañ ɓiɗɗo gorko mo ngannduɗaa ko sababude makko jahannama hewrata. Kadi kanko o hoɗoyta ko jeenge jahannama. Ngaari ndi wimo ni e hoddiro Allah. O hooti noon, o dañi duuɓi 170, o meeɗani dañde ɓiɗɗo. Nde o hooti, o yetti cuddiɗo makko e on ɗon ñande, cuddiɗo makko o rondi, woni sowi ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo mo cuddiɗo makko o sowi noon, ko on ɗon ɓiɗɗo woni biyeteɗo Firawna mo nanta o. Firawna wona neɗɗo goto meeɗi wiyede Firawna e leydi Misra. Kala laaminoɗo Misra e on ɗon saha, ina wiye Firawna. Kono noon Firawna ɓurɗo, mo ngannduɗaa ɓurɗo dowlude, mo ɓurɗen anndude kawruɗo Annabi Muusa o, ko on woni mo kalten ɗo haala mum. Wadde noon, cuddiɗo makko o, kanko oɗo Mas'ab, o ƴetti reedu, reedu ndu o ƴetti ndu noon, ko Firawna woni heen, on woni Firawna kawrunoɗo e Muusa o. Ko oɗo jibini mo, ko ni ɗum ardi, ɗum noon Seydi Sarr, konngol arte maɗa jokken golle. Ko noon tigi, ɓayde hannde kippo ngendi leydi maɓɓe, woni équipe maɓɓe national, wiyete ko Firawna. Ceerno Khalid Abdoulahi Sy, ko ni wo jibinira, ko ni wo sowira, caggal mum ko ni wo ardi ɗon ɗo jinnaɗo makko sowi. Eyi, Seydi Sarr, mi salminima. Eyi, mbiɗa noon so tawi Firawna ko ni jibinira. Eyi, bisimilla, joni aɗa yiɗi jokken. Holno habaru makko yaari, caggal o jibinama? Eyi, yumma ko sowi momo, Seydi Sarr. Kono ayi, bamma ko tawaka nde o jibina kanko Firawna. Bamma ko nde yumma ko sowi ha juuti, babiraɗo o maayi, biyeteɗo Mas'aba maayi. Aɗa andi Firawna, wona Firawna woni inde makko tigi rigi. Ala, Firawna ko inde faggitade. Caggal o fuɗɗima mawnude. Joni noon nden yumma ko jibinimo. Nde o jibinimo, ɓe ginnirimo Walid. Walid ɓe ginnirimo. Firawna wiyete ko Walidu bun Mas'ab. Wiyete ko Walidu ɓi Mas'aba. Mas'aba jibinimo kanko oɗo. Nden noon Firawna fuɗɗima mawnude. Nena makko ƴettimo, nawimo to sehoɓe leɗɗe. Ɓe ganduɗa ko menuisier ji. Firawna adi gollude fof gollal menuisier. Eyi, bangge leɗɗe o adi gollude. O golli, o woni hen noon haw ñeeñi, haw ñeeñi gollal ngal kanko Firawna. Nde o ñeeñi gollal ngal, ko neɗɗo noon pamɗuɗo muñal kanko oɗo Firawna. O ala muñal no feewi. Saha fof, omo buɓɓodira e gollinowo mo, jannginowo mo golle o, Seydi Sarr. Waɗi muñal ene heewi no feewi. Wasde muñje ene rontina neɗɗo ko heewi ko ngannduɗaa ko wona ko moƴƴi. Ɗum noon yimɓe yo mbattu haqqille kebbina muñal. Allah kadi o wi o wondi ko e muñɓe, kala mo muñani o wondani e muɗum. Kadi enen fulɓe mbiɗen muñal ene moƴƴi e neɗɗo. Heñaare ene adda weñaare, nde won noon alda e neware, kadi saggina ko e barmi sunare. Wadde ɗo